Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe, on calminaama, on njuuraama. En ngartii e yeewtere men daari. Hannde noon eɗen tiimi ɗo e daarol, tawi kadi kala ko njeewtuɗen ɗo eɗen tugni e deftere nde ngannduɗaa e binndanɗe nguurndam neɗɗanke nde Yero Dooro Jallo. Gannde mbeñondir wagginoore jinnaaɗo. Gorko galo juutɗo balɗe, joom ganndal maandiiɗo nguurndam. O meeɗi wagginde ɓiɓɓe mum, tawi hankadi ne o naywi, o noddi sukaaɓe makko ɓe fof. Sukaaɓe ɓe ngari. O wi gooto fof yo addu loocol kakidiingol. Gooto e maɓɓe fof addi. O renndini looci ɗi kanko mawɗo o. O wi Hammadi o yo haɓɓu looci ɗi haa tiiɗa. Hammadi o haɓɓi looci ɗi haa tiiɗi. Baaba o totti ɗi Kodda o yo hel. Kodda o ƴetti helde ronki. On totti mawnum woni Dembaajo o, on ne kadi ƴetti helde ɗi ronki. On totti Hammadi o, Hammadi o ne ƴetti helde ɗi ronki. Hammadi o heɓɓiti wi, "Baaba, hay gooto e amen waawaa helde ɗiiɗo looci e aduna." Baaba o haɓɓiti looci ɗi, o totti gooto fof loocol mum. O wi ɓe yo ɓe kel. Gooto fof heli loocol mum ko aldaa e tampere. Baaba o wi ɓe, "Ko onon ngoni looci ɗi. So on ndenti, on ngoni haɓɓere wootere, on ngoni neɗɗo gooto, hay gooto waawaa helde on. So on ceertii noon, gooto fof wuuranii hoore mum, añɓe kelda on gooto gooto, no kelduɗon looci ɗi nde woni gootel gootel ni." Baaba o wi on, "Mi ɗaldi on ganndal, mi ɗaldi on jawdi. So on ngoni haɓɓere wootere, on njaɓi wallondirde, hay so tawii laamɗo leydi ndi yiɗi haɓde e mon, alaa ko waawi e mooɗon." O wiya ɓe ngaddan mo paali tati, gooto e maɓɓe fof addi faandu. Kanko baabiraaɗo o, o ƴetti paali ɗi, heen faandu wootu, o waɗi heen jale e jambo jale. Faandu ɗimmuru ndu, o waɗi toon kaŋŋe e haalis. Faandu tatoɓuru ndu, o waɗi toon ɓoggi. O uddi paali ɗi haa tiiɗi. O noddi ɓe kamɓe tato fof, haa ɓe ngari. O totti gooto fof faandu mum. O wi yo gooto fof waɗ maande e faandu mum, moftana hoore mum. Kono noon, hay gooto e maɓɓe woto uddit faandu mum so wonaa ñande o yalti aduna. Te kala ko neɗɗo tawi e nder faandu mum, yo anndu ko ɗum tigi woni ko ronata e makko. Alaa goɗɗum ko ene rona. Gooto fof ƴetti faandu mum, moftani ɗum hoore mum. Baaba o wuuri dumunna seeɗa, caggal ɗum o sanki. Sadakeeji mbaɗa, ɓe njooɗi haa jaalotonooɓe hankadi ne nduunci, e hankadi ne galle yeewi, sunaare ustiima. Mawɗo o noddi miñiraaɓe mum, kamɓe tato fof ɓe ngari, ɓe njooɗi. Kanko Hammadi o, o siftini ɓe ko baaba o wagginnooɓe ko. O teeŋtini kadi kanko Hammadi o, yiɗde ɓe keddoo e haala baabiraaɗo o, tawa hay so tawii ɓe kaɓi, ɓe ceertataa. Te woto ɓe ngoppu goɗɗo ene naata e hakkunde maɓɓe. O wiyi noon, won paali ɗi baaba woppirnoo en, te kadi o wiino en so o maayi walla so o yaltii aduna, yo gooto fof addu faandu mum, hippita, ƴeewa ko woni e nder faandu mum. Te kadi baaba o wi'ino, kala ko neɗɗo tawi e nder faandu mum, yo anndu ko ɗum woni ko ronata e makko, Te noon ñaawoore makko, kanko baaba, eɗen nganndi firtotaako e men. Ɓe njehi ɓe ngaddoyi paali maɓɓe. Ɓe njooɗi, Hammadi hippiti faandu mum, tawi toon ko jale e jambu jale. Samba hippiti faandu mum, tawi toon ko kaŋŋe e haalis. Demba hippiti faandu mum, tawi toon ko ɓoggi ɓoli. Tan ɓe ŋaaɓi kunuɗe, ɓe piyi juuɗe e leydi, ɓe ngoni e ndaarondirde, gooto e maɓɓe fof weltaaki e ko ronnaa ko. Demba o wi kañum kam ronnata ɓoggi ɓoli. Tawa baabum ene woppi nayi, ene woppi beyi, ene woppi baali, ene woppi kaŋŋeeji, ene woppi gese. Ɓe ndonki hawrude e ndonu ngu ɓe tawi e nder paali maɓɓe ngu. Ɓe kawri yaade kamɓe tato fof to laamɗo gooto ƴoƴƴo, ene to laamorgo to. Ene gasa so tawi ɓe njehii toon, ɓe kollitii oɗon ma ñaawɓe e ko ɓe tawi e ɗiɗo paali ko, walla ñaawana ɓe ko fotata welde ɓe. Kamɓe fof ɓe kawri yaade toon to laamɗo to. Ɓe pini, ɓe ndawi. Gooto fof ene wakki faandu mum, ene waɗi ko feccanoo e nder heen ko. Ɓe njehi haa ɓe ngari e lekki mawki, ɓe ñallini ɗoon, ɓe njooɗii ɗoon. Ɓe tawi ɗoon e les lekki he taawre ngelooba. Ɓe mbii, "Ɗum de ko taawre ngelooba woni ɗo henne." Ɓe njii ɗo nder ngelooba duri ɗo, woni ɗo ba ñaamanno ɗo. Ɓe njii kadi to ngelooba ba burgiti ɗo, heen gooto de wi, "Ba ngelooba de ene laƴa koyngal caggal." Goɗɗo o heɓiti wi, "Ba ngelooba de ko ba njadda laaci." Tataɓo o wi, "Ba ngelooba kadi ko ɗokka." Tawi noon ɓe njiyaani ngelooba. Allah resi en, reeni en. Ɓe njawti haa ɓe kawri e joom ngelooba, ene ndarta ngelooba mum. O laakni ɓe ngelooba ba. Heen gooto o wi, "Eba laƴa koyngal?" O wi, "Eey, eba laƴa kay." Goɗɗo o wi, "E ngelooba ba kam, ko ba njadda laaci ne?" Joom ngelooba wi, "Aha, ko ba njadda laaci kay." Tataɓo o wi, "Ngelooba ba ko ɗokka ne?" O wi, "Aha, ngelooba ba ko ɗokka." Ɓe mbi, ɓe keɓɓiri, ɓe mbi joom ngelooba o, "Min njiyaani ba. Min njiyaani ngelooba ba." Joom ngelooba naniraani ɗum jam. O wi, "Alaa, ɗum kay waawaa wonde. On kaalanat kam kay to njiiɗon ngelooba am ba. Cifoɗon ngelooba am haa laaɓa. Mbiyon on njiyaani ngelooba ba. Ɗum ɗoon tan raɓɓiɗi, ɗoon en mbaawaa seertude. So tawii on kaalaani, maa taw ko onon moofti ngelooba ba. Kollon kam ba, walla mi wullitoyo on to laamu to." Ɓe mbii mo, "Sa yiɗi ngullitoɗaa, minen kam min njiyaani ngelooba ma. So tawiino min njiima, ma min kaalane, kono noon min njiyaani ngelooba ba. Ko wel ma fof mbaɗa." Ndeen kanko joom ngelooba ba, o ronki yo ɓe kollu mo ngelooba ba. O yehi to laamɗo to, o wullitii ɓe toon. Hawri kamɓe ne, ko toon tigi ɓe paanoo ngam ƴeewoyde ko woni e paali maɓɓe, no ɓe nganndirta ndonu maɓɓe. Ndeen joom ngelooba wullitimaama ɓe to laamɗo to. Joom ngelooba o wii ɓe, yo ɓe njaŋto. Walla laamɗo o wii yo joom ngelooba o jaŋto. O wii, "Min de, mi hawrii e maɓɓe e laawol. Mbiɗo ndaarta ngelooba am, tawi ko ngelooba majjuba. Laaknumi ɓe ngelooba ba, kamɓe tato fof ɓe cifii ba. Ɓe mbii ko ba laƴoowa, ɓe mbii ko ba njadda, ɓe mbii ko ba ɗokka, tee ko ɓe kaali e ngelooba ba fof, ko noon ɗum sifori. Ko ba njadda, ko ba ɗokka, kadi ko ba laƴoowa koyngal. Ndeen mi wii ɓe, ko baan ngelooba ɗaɓɓitanmi, ɓe nduttii ɓe mbii ɓe njiyaani ba. Jooni noon, holno ɓe cifortoo ni ngelooba am ɗiiɗoo sifaaji, tawa ɓe njiyaani ba? Ɗum ɗoon waawaa amnaade." Laamɗo o naamndii ɓe. Ɓe mbii, "Ahaa, ko noon tigi ko haali ko, ko ɗum woni ko min cifi e mabba. Kono noon, min njii tan koto ba rewi ɗo, kono min njiyaani ba." Ndeen laamɗo o nanii e maɓɓe ndee ɗoo daande, sabu min njii tan koto ba rewi ɗo, kono noon min njiyaani ba. Kanko laamɗo o, o yowi ñaawoore nde haa janngo. O warani ɓe njawdi, ɓe ndefanaa ndi. O waddi heen lacciri. Ndeen hiraande deftaama, kamɓe tato fof ɓe ngaddanaa hiraande maɓɓe bannge. Laamɗo o wii yo gooto e watulaaɓe mum ñukindo ɓe, mbele ma o nan ko ɓe kaali e ngelooba ba. Ndeen ɓe puɗɗiima ñaamde tan, heen gooto wii, "Ndii lacciri de defɗo ndi o ko jaltuɗo juulde, woni piiliiɗo, walla mbiyen ko jaargaaɗo." Goɗɗo o wii, "Nguu teewu de ene jilli teewu rawaandu." Keddiiɗo o wii, "Ndee ñaamde ene holli wonde laamɗo joom galle o wonaa ɓii laawol." Ndeke watulo o ene hiɗi ko ɓe kaalata ko fof. O arti o haalani laamɗo o ko nani e maɓɓe ko fof. Nden weeti subaka, batu ñaawoore dawi, laamɗo o naamnditii ɓe ko faati e ngelooba ba. Haala kaalanooka hanki ka, mawɗo o wii, "Min njiyaani ba, min njii tan koto ba rewi ɗo." Laamɗo o wii, "Ii, on njiyaani ba, holno nganndirɗon sifaaji mabba?" Mawɗo o wii, "Miin de nganndirmi e ba laƴa, ngelooba ba, ngelooba laƴoowa, so yaɓɓii taawre wootere, caggal nde ene jaasta ɗo fonnoo haaɗde ɗo. Waɗata ɗum ko laƴal, sabu taawre caggal nde jaastat. Ɗum ɗoon, so tawii jaastii noon, waɗata ɗum ko laƴal. Waɗde en nganndii ganndal ko teskuya." Sammbaajo o wii, "Miin nganndirmi ko ba njadda, sabu ngelooba njadda, so ene borgita, heewi willude ko laaci mum, bordooɗe ɗe caroo. So tawii noon ko njadda, ba huñat laaci tan, bordooɗe ɗe fof njoowoo to gootel, ɗe carotaako. Ko ɗum ɗoon anndini kam wonde ngelooba ko ba njadda." Demmbaajo o wii, "Miin nganndirmi ko ba ɗokka. So eba dura, ba abbinta hoore nde tan ko bannge yitere moƴƴere nde to heetiro, ko toon tan ba durirta. Ba woppa cate kaaɗɗe walla cate goɗɗe gonɗe to yitere ɗokkere nde woni to, ba durirta oɗon bannge, ba durirta tan ko to yitere moƴƴere nde heedirto. Te ko ɗee ɗoo maande min njiino tuma nde min poofti e lekki kaari. Min njii taawre mabba ɗo ba rewi e ba dura, haa ba borgiti ɗoon. Ko min njiɗi, kono noon min njiyaani ba e gite amen. Ndeen min kawri e makko, o laakni min ngelooba ba. Minen ne, min njiɗi anndude mbele ko min cifii e taawre nde ko, ko goonga walla alaa, ɗum ɗoon kam wonaa goonga. O wii ko goonga, kono noon minen kam min njiyaani ngelooba ba fes, ko ɗum ɗo tan woni ko min njiino. Eyi, laamɗo o noddi ɓe, ɓe ngari. O wii, "Holko mbiiɗon e hiraande mon hanki nde?" Hammadi o heɓɓiti wii, "Lacciri ndi holli min defɗo ndi o ko jaltuɗo juulde. Debbo so jaargo arii e mum, so defii lacciri ndi haƴƴat gila e jerwugol. Conndi ndi ɓenndata, ndi wona lacca cona, ko ɗum heɓi lacciri hanki ndi." Demba o wii, "Teewu njawdi ndi ene holli wonde teewu ngu ene jilli teewu rawaandu." Samba o wii, "Laamɗo, so tawii ko ko heddii ko, ko ngannduɗaa e ko nganndumi ko, Ko ɗum woodi. Yaa naamndu ɓurɗo en anndude. Ɓe njehi, ɓe noddi debbo o, ɓe naamnii ɗum ko ɓee ɗo sagataaɓe kaali ko. Debbo o wi ko ɓe kaali ko ko goonga. Nde njarwotoomi conndi ndi, tawi e oon sahaa ko mi duŋiiɗo. Ɓe naamndii gaddunooɗo njawdi ndi, oon ne wi soodi ndi ko to gaynaako. Ɓe naamnoyi gaynaako o sirlu njawdi ndi. O wi ko goonga, sabu njawdi ndi, ndi muyni ko e rawaandu, tawi yumma mayri ene maayi. Omo wondi e rawaandu ɓesndu, tawi ene jogii ɓoosoyon, woni ɓoosoyon rawaandu e jawgel ngel kayri muynidanno. O afii ndi ko e rawaandu. Laamɗo o yehi, naamnii neene mum ga sirlu mum. Neene makko wii mo, ko ɓe kaali ko de ko goonga. Ndeen mi anndi laamɗo o jibinta, kulmi woto o maayde, tawa min ndañjaani ɓiɗɗo. Miɗo wondunoo ɗo e maccuɗo makko walla gaynaako makko, ngondumi e mum haa ƴettumaami heen reedu, woni njibinmaami, ngarɗaa hannde ngonɗaa laamɗo. Laamɗo o naamnii ɓe ko addi ɓe. Ɗee ɗoo geɗe fof ɗe ɓe kaalata, tawi laamɗo o suwaa anndude ni, kamɓe kam ko addi ɓe ɗo henne e muuɗum. Laamɗo o wii ɓe, ko addi on? Ɓe kaali. Laamɗo o wii ɓe ngaddu paali maɓɓe ɗi. Ɓe kolli mo. O naamni Hammadi, aan holto baaba ma heednoo e ma e golle? Holto heednunoo ma e golle? O wi min baabam heednunoo ham e golle kala ko faati e gese, jeeri e waalo fof, ko min heednoo heen. Mi alaa gollal gonngal so wonaa ɗum ɗoon. O naamni Sammbaajo o, kañum ne holto heednoo e golle? Oon ne wi, min de ko njulaagu tan, ko heen keednoomi, te ko ɗum tan nganndumi, kadi ko ɗum woni ko mbaawmi. O naamndi Demmbaajo o, holto baamum kadi heednunoo ɗum e golle? Oon ne kadi wi, min baaba am de heednunoo kam tan ko e golle galle. Demmba o wi, min alaa ko nganndumi so wonaa nagge e njawdi ndariindi, gila njibinaami ko e ngaynaaka tan ngonmi. Caggal ɗum, kamɓe tato fof ɓe nodda, ɓe ngari. O wi ɓe, onon, oɗon njogii ngal ɗo ganndal fof, ndonkon anndude ñaawoore baaba mon ñaawi nde. Faandu jari ndu wi kala ko rematee, ko baaba mon jeynoo, ko joom faandu ndu jeyi. Faandu kaŋŋe e haalis ndu, baaba mon wi on, kala kaŋŋe e haalis njulaagu, ko woppi caggal makko, ko Sammba jeyi. Faandu ɓoggi ndu wi kala jawdi ndariindi, ndi baaba mon woppi caggal mum, ko Demmba jeyi. Te gooto fof o totti ɗum ko ɓuri yiɗde e ko ɓuri waawde. Njehee, ko ɗum ɗo tigi rigi woni ko nganndumi e ñaawoore mon nde. Ko ɗum ɗo woni ñaawoore nde ngannduɗaa nde oɗo laamɗo ñaawi e maɓɓe, ko ɗum addani daarol ngol wiyeede gannde mbeñondir wagginoore jinnaaɗo. So en njanngitiima e daarol ngol, ngol waɗi geɗe keewɗe ɗe ngannduɗaa tawi kadi ko ene nafta. Nde tawnoo baabiraaɗo o, o wasiyimaama ɓe, yo ɓe ngon haɓɓere wootere, yo ɓe ndentu, yo ɓe ngon neɗɗo gooto, ɓe mbaasa seertude. O hokki ɓe yeru ko e looci, o addi, o renndini yo ɓe kel, ɓe ndonki helde. O itti looci ɗi, gooto fof o totti ɗum yo hel loosol mum, waawi helde, waɗde, firti tan ko so tawi yimɓe ndenndaani, so tawi yimɓe ceerti, ko fii ɗumen ene weeɓi, ko seeri ɗumen ene weeɓi. Kono so tawi yimɓe ndenndi, ngoni haɓɓere wootere, hay huunde waawanaa ɗumen. E oɗon sahaa kadi, ko geɗel gonngel kadi jannginowel en e nder daartol ngol walla e nder daarol ngol, ko ɓe, eɓe njogii ganndal, ganndal ngal ngannduɗaa, holli ɓe ngarii e lekki, ɓe tawi ɗoon Taawre Ngelooba, ɓe tawi ɗoon to Ngelooba Borgiti, ɓe njii borgoɗɗe, ɓe nganndi baaɗo Ngelooba kam, e sifaaji muɗum, nde tawnoo ganndal ko ɓuri heen heewde ko sifaaji. Sifaaji noon, ko ɗum tan yahata haa ɓooya wonta ganndal. Sifa ene heewi ko woni e muɗum, ko ni heen so wayni ko ni wayata, so wayni ko ni wayata, haa ɓooya wonta ganndal. So winndaama tawaama e defte, mbiya koye deftere maanire njiimi, walla koye deftere nanngam njiimi, walla mawɗo kaari wiini heen, wiini heen. Tawa noon so a ƴeewi to lasli to adii ɗo, koye bannge sifa. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama, ma en ngartoy ɗo e ɓooyde seeɗa, inchallahu rabbi.